Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe on kofnama on guelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadir Abubakar andiraɗo be Fasaha TV. Inchallah Allah lamiɗo hoddiri hande bo en gardi be vidéo kesol dow ko larani téléphone android tindinoje meɗen je garata dow ko larani téléphone android. Allah lamiɗo hoddiri hande en guiɗi gaɗa vidéo gotol dow ko larani téléphone majum banni. A larani himɓe ɗuɗɓe ɓe yiya téléphone je ɓe ɗon dérange banni a tawa téléphone ngel ɗon mari version 11 ko version 12 to téléphone ji jota bo dilli version 13 14 15 waɗgo yeeso banni a tawa téléphone maɗa waɗa utilise be magel ngel yahantama deidai no a yiɗi. A tawa sobajo aɗo mari téléphone ngel bongel an bo a wala deidai moyen je sodugo téléphone bongel aɗo utilise be magel amma ngel yahantama deidai no a yiɗi. Assez bo téléphone ɗo on ngel yiɗi mise à jour an a famai a anda bo no gaɗirta mise à jour. So yimɓe ɗo pewa himɓe mbiya mise à jour ɗo hosa kuje mega jour noynoy be ko nandi e majum. Feere bo ɓe wiyama setta yari ngel ma ha ordinateur to na banni ba. An be hoore maɗa to a laari vidéo a waɗa mise à jour téléphone maɗa. Ngam majum mi yiɗi mi holle lawol ngol a tokkoto a waɗa mise à jour ha téléphone maɗa ñamatama connexion jour maɗa ñamatama mega jour. So a tokkake lawol ngol mi hollete ɗo ko ɗume maɗa majjata e bo téléphone maɗa ma wartan kesel pul to ngel ɗon no version 11 ma wartan 12 to ɗon no 12 ma wartan 13 banni on inchallah. Ngam majum tokkiyam nder vidéo ɗo mi holla non lawol ngol o tokkoto on jaha on gaɗa mise à jour téléphone moɗon mana update je téléphone moɗon. Mi hollan laabi ɗiɗi, premier mi holliran be anglais, deuxiéme mi holliran ɗum be français inchallah. Amma hidde koye jeeya dara vidéo majum no waɗirta mise à jour téléphone maɗa ko bo update je téléphone maɗa. Useni hedi jungo ha less vidéo ɗo ha sera a yiyan o waɗi abonné ko bo abonné. Useni habdu iwu hattunana abonna ha chaine amin ga heɓugo vidéo ji fere fere dow ko larani téléphone android inchallah. Ɓawta abonné ta jutto a ɓidana vidéo majum like mimma nda waɗanima like. Ɓawta waɗi like a hosa partage ana sobiraɓe maɗa funa hirna fombina woylaɓe fu maɓɓe ɓe keɓa vidéo ji ɗo. Vidéo ɗo e keɓangol heɓangol nafa kala goto meɗen fu en ɗon gaɗa ɗum gam Allah na gam haɓe nananna bo kamɓe ko nande majum ɓe nastata jeeya dara vidéo majum fi sabinillah inchallah. Tawi juttu ko mima ɗo like subscribe share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on guelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Bano mbiɗen ha fuɗɗam vidéo en gayri waddugo vidéo ji dow ko larani téléphone android. To Allah lamiɗo hoddiri hande en giɗi en gaɗa vidéo gotol dow ko larani téléphone android. Dedei ɗuɗɓe ɗo sinka hala restorgo téléphone na bo restorgo waɗgo mise à jour téléphone. Mana téléphone maɗa to yiɗi mise à jour yiɗi update kujeji feere a yiyan da dama téléphone maɗa a yiɗi a waɗa be magel amma ɗum wattako ko waɗi ɗum wattako ɗum ɗo ƴama mise à jour musamman téléphone ji neɓɗi nden jottani ɗum bo nder 2025 a yiyan téléphone ji kesi kesi ɗon gurtoto bo be kujeji ɗuɗɗum sai a wiya an ne waɗi téléphone ma watta non majum to hani a waɗa mise à jour ma bo a tawa aɗo utilise be téléphone maɗa a tawa ngel yahantama deidai ni a yiɗi ngel yawantama to fu ɗum masala waɗugo mise à jour man. To ngam majum mi yiɗi mi holla on lawol ngol tokkoto on gaɗira mise à jour téléphone moɗon na be no sadi mana ñamata on connexion jour amma a tabbitina aɗon mari connexion kam. Amma hidde ko en nasta nder vidéo majum useni bandam tawa abonayno ha channel amin je Fasaha TV. Useni habdu abon ɓawata abon useni partage vidéo ɗo yaha yeso inchallah nden a ɓidana vidéo majum like useni gam Allah. En nasta nder téléphone meɗen banni a wara tefa paramétre téléphone maɗa bana mbiya fuɗɗam vidéo en tokkoto laabi majum ɗiɗi. Woɓɓe feere yan ɓe anda français woɓɓe feere anda français sai anglais woɓɓe feere bo anda anglais sai français en tokkoto laabi man ɗiɗi fu en kollan ni ɗo en jahan dow lawol arandowol be anglais inchallah. To a fami ma alhamdulillah to a famai bo en tokkidinna lawol ɗiɗabol bo be français inchallah. A wara iya ha paramétre téléphone maɗa banni to a iya ha paramétre téléphone maɗa a yiyan foti waddane ɗo ɓalwi banni foti bo waddante ɓalwai en gartira dow danejum banni inchallah. Ok en giyan banni waddanan en banni sai a jippo less be hakkilo
a laran ha dow ha les haɗɗo a yi'an ɗo waɗi system tami a laari ha les sam ha fen sai a ina ha fen man ha system man ɗo to a yi hatton a yi'an nda system update alima go'o ɗiɗi tati nayi jeenai man ɗo wara nasta ha ton bana nastugo ha luttuɗi ɗo ha jeenai ɗo a nastata ok to a nasti ha jeenai man ɗo a yi'an nda haɗɗo online update banni on a wara a ina dow ton to a ina dow ton ɓe wiyete continue to a yi continue a yi'an waddante banni sai a wara mi waɗi téléphone am mise à jour neɓai ɗo sai a wara a ina haɗɗo checking for update a ina ha ton to a ini ha ton hollete to téléphone maɗa on mari haje waɗego mise à jour ni directly a waɗan mise à jour téléphone maɗa ngam neɓai ɗo ko waɗi mise à jour téléphone am ngel ƴamai mise à jour inchallah banni on ɗo on lawol majum to a ini haɗon ni a yi'ai ngel waɗan mise à jour to ngel timmini bo ngel ƴamete ngel nyifa na ko ta ngel nyifa a ina ngel nyifa to ngel nyifi ngel huɓɓa feere ma ngel heɓa kujeji feere mba'ito dow magel inchallah ɗo on lawol ngol a waɗirta mise à jour téléphone maɗa be en tokkake be lawol je anglais ha en jaha lawol ɗiɗaɓol bo inchallah banni ngatanen hakkilo ta dimbe e kadi bano en gi en lori ɓawo faino en lora en yaha en nasta paramétre téléphone meɗen on gi'an haɗo waɗi paramétre téléphone bana en kollino aran to nda ɗum ɗo haɗo na on darina nda ɗum ɗo waɗi paramétre en nasta paramétre banni ok to a nasti paramétre a yi'an banni sai a hoto a jippa les ni be hakkilo les a wara a laran ɗo waɗi system ha fen haɗɗo bana en kollino ha fuɗɗam no to a wari a nasti ha fen nda wi'am système de navigation nanoina to nda mise à jour du système haɗo a wara a nasta ha ton to a nasti ha ton waddante banni sai a wara a nasta ha haɗo mise à jour angli sai a hosa a ina ha mise à jour angli sai a wara a iya continue banni on sai a hosa a waɗa mise à jour téléphone maɗa laabi man ɗiɗi pat en kolli banni sai a wara a ina haɗo ɗum waɗane mise à jour téléphone maɗa be no hoyi lawol ngol ɗon a tokkoto a waɗa mise à jour téléphone maɗa inchallah amma majum